assalamu aleykum musidɓe am fulɓe min calmini on e kawtal ligge QTV e Q radio onon hettor amin min social media min gartani ɗo hannde alkemes balɗe 17 lewru décembre hitande ujunnaje 2020 e ko min musidɗo moɗon Omar Pi Diallo artani on ɗo fi addande on kibaruji ɗi e Pulaar e kibaruji e musidɓe am on nanat hannde e kibaruji e wondema e on député leydi Jimara ndi Alhaji Sow e o holli dirinal makko de ɗo wonɗo fayda o tekki heddi rondagol fi o funta on ɗon parti GDC e o sottato to on ɗon parti NPP bili o lebno e on ɗon meeting e bannaɗo to Sotuma Siré e ɗum noon ko taw e on ɗon ɗi tawa e ɗin ɗon meeting aji ɗi président Adama Barrow watta e yiilagol e leydi ndi e fi o yewtida e yimɓe leydi ɓe ɓe kalana o caɗeje maɓɓe e ɗon Alhaji Sow hollirno wondema dal makko mbo waabi e ɗin ɗon e miijoji yo ɗen ɗon ligge moƴƴude président Barrow woni wadde e leydi he ha joni on nanat wondema e on ɗon mo ganduɗa kanko o feeri wonde chief of defence staff ɗum woni yeesojo soldariɓe leydi ɓe lieutenant général Langton Tamba o makko ne holliri wondema de o weli o hempini e nde ngol ɗon settagol ngol waɗatno e yeeso on ɗon commission biyeteɗo TRRC e guili wonno o woni toon balɗe tati e settagol ko anduno e ko abiti sengo e ɗen ɗon baɗaɗe bannoɗe e gonɗon laamu yaajamme e duuɓi noga e ɗiɗi ɓaawo e ɗum noon o yeddi ɗin ɗon haalaji ɗi seedeɓe hewɓe kalno wondema makko ne tawno yimɓe ɓen ɗon lippaɓe e guili ɓe nanga toon ha joni on nanat wondema e yimɓe Tundu Basse ɓe kolliri weltare e laamu Adama Barrow ko abiti sengo ɗen ɗon ligge moƴƴe ɗe o waɗata surtout ma noon ko abiti ɗin ɗon salaji e ɗin laabi moƴƴi ɗi o woni e darnuɗe toon to Tundu Basse to musidɓe am ko ɗum woni ko e kibaruji ɗe keɗoɗon seeɗa min jejjinan on ɗiɗo kibaruji e kibaruji e musidɓe am ko ɗum woni kibaru wondema e on ɗon député ɗum woni GDC joɗaniɗo leydi Jimara ndi toon to suudu député ɓe to Alhaji Sow e makko ne o holliri wondema noon e ɗo wonɗo fayda o tekki heddi rondagol fi o funta on ɗon parti e GDC o sotta on parti e NPP ɓayda ɗo wonɗo nde o leɓanno e toon to on meeting bannoɗo ñande talata jemma toon to saare e ɗum woni Sotuma Siré e ɗum noon koto leydi Jimara to woni Alhaji Sow holliri wondema ɗon ko funtuno ko e neɗɗo fi jaɓɓade président Adama Barrow e ɗum ɗon holliri wondema dal e yimɓe Jimara ɓe ɓen ɓe ɓaawo président Barrow ete kay makko ne tawtete e yimɓe ɓe ganduɗa e kala gaddo e ɓeydare e yarude yeeso ɗum woni toon to leydi Jimara to e makko Alhaji Sow o tawtatma o wona ɓaawo maɗa fi nden toon liggoɗon e leydi Jimara ndi ɗum woni ko yi e laamu Adama Barrow o yi ɓayda e duuɓi nayyi sa yi yarude yeeso hewde wawi heeɓo e toon to ɗum woni toon to leydi Jimara toon e ɗum noon makko ko ɗum woni hamme makko ko gaddo ɓeydare e yarude yeeso e nder Jimara e makko ko ɗum ɗon woni miijo makko kala gaddo ɗum ɗon ɓe liggoda e ɗum noon e ɗo wonɗo fayda e fayda o tekkide heddi rondagol tan o funta toon to on parti mo ganduɗa ko kanko e gagnuno o nden ɗon hitande e 2017 si en gacciti hakkil e ko Alhaji Sow ko toon ɗum wonno ko ferana carte hitande 2017 e ɗum noon ko ɓe darnunoɓe o woni on ɗon parti GDC gagnuno o e kono ɗo wonɗo fayda ina wayno o tokki e tekki ha paari e heddi rondagol fi o funta e on ɗon parti mo ganduɗa ko on darni o e Alhaji Sow ha joni continue yewtere makko o wi ko funtuno ko e neɗɗo jaɓɓi président Adama Barrow e ɗum ɗon ko hollugol dal e yimɓe Jimara ɓe eɓe ɓaawa président Barrow te e ɗum ɗon holliri wondema ɓe keeɓi faaro e ko abiti sengo maɓɓe ne Allah yedde ɓe heɓde ɓiɗɗo mo ganduɗa ko on ɗon wonta yeesojo leydi Gambia ndi o nden noon makko ne o tawtat ɓen ɗon yimɓe e ɓe liggoda e président Adama Barrow fi ɓe jiiya ɗum ɗon ɓe adda ɓeydare e yarude yeeso e surtout ma toon to ndin leydi Jimara e kan ɗon haala ka Alhaji Sow haalno toon to on ɗon meeting bannoɗo ñande talata jemma toon to saare Sotuma Siré e ɗum ɗon takno yimɓe hewɓe e ɓe mbi dal ɗo wonɗo Alhaji Sow joni ino neɗɗo ɗi wawi wiide o funti on ɗon parti GDC o yeeyi toon to on parti NPP e kono Alhaji Sow yawno o holliti dal e wondema fi makko funtude parti GDC o yaa parti NPP e ɗum ɗon wonata hunde nde ganduɗa welat noon waddirde walla welat yo joɗota tan o taɗɗa o waɗa ɗum e ɗum ɗon ko ma o yewtida e yimɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe peranino o carte yo ɓen ɗon jifna e makko e ko ɓen ɗon o wawata yewti si tawi ɓen ɗon ɓe ko ɗum woni koɓe jammiri e ɗum ɗon o waɗata kono wona joni tan o taɗɗa tan e o wiya wondema o acci on ɗon parti GDC mo ganduɗa ko on gagnuno waɗi o député e ɗum ɗon wona noon o waɗirta makko ko ma o yewtida e ɓen ɗon feraninoɓe o carte e jifna e makko ɓe e fi ɓeydana o hakkil e miijo hono o waɗirta e ko abiti sengo ɗen ɗon kuule
ha joni Alaji Sow continue haala makko o yetti Ministry of Agriculture e gol ɗon e ɗen ɗon ligge mabɓe moƴƴe ɗe ɓe mbaɗi e ɗen ɗon ɗin ɗon paraji bonɗi toon to nden e saare wiyetende Kisamar e nden ɗon saare wiyetende Sotumam e ɓaydat ɗin ɗon paraji mabɓe ɗi ganduɗa ɗi gaccanoma ko duuɓi ɓaawo e hikka ɗo wonɗo Ministry of Agriculture e yeehi wallitiɓe toon e fi ɓe mbawa remde ɗin ɗon paraji ɗi ganduɗa no haaliri ni wondema ɗin ɗon paraji dal e kamji tan ɗi mbawi wurde e ɗum woni leydi Jimara ndi foof. ha joni Alaji continue e yewtere makko o holliti wondema dal mo heeɓi weltare e on ɗon écologe darnaɗo toon to nden saare Sotuma o ɓayda sa laari ɗum ɗon ɓeydat tan addude e ɓen ɗon hoɓɓele aroɓe ɓe fiɓe ɗo ɓe mbawa heɓɗoɓe koɗi e ɗum ɗon ko addugol ɓeyda keɓal e yarude yesso e toon to ndun tundu e Jimara walla ndin leydi Jimara. ha joni o wi Alaji dal o wi ɗo hande 2017 ɗum woni hande président Adama Barrow woni président o wi sa laari tundu Jimara ndu foof e ko e tati tan joguino hen électricité ɗum woni courant o yiɗi ɗo duuɓi joyi ɓaawo ɗo tan e ko fotta e ce jowi goɗɗe e ɓeydima e ɗen ɗon ceele ɗe ganduɗa ɗe keeɓi courant ɗo wonɗo kono ha joni ombo toro laamu ngu wondema keddiɗe ɗene e noɓe mbat feere ɓe balla ɓen ɗon ne ko abiti sengo courant noɓe keɓiri courant e lebnoɓe toon woɓɓe ɓen ɗon ne mbawi toro ko abiti sengo moƴƴintingol walla liggagol ngol ɗon laawol e bongol hakkude Demba Kunda e Saare Bodio e nde o leɓanno toon to on meeting e président Adama Barrow o yi ɗum ɗo ko gacce mawɗe e député mo ganduɗa ko ɗon ɗo leydi kanko président Barrow ɗo jiyaɗo e on ɗon e wasde won ɓaawo makko o yi kono nde mbo yetta Alaji gon ɗon miijo ngo heeɓi e fi o waɓade ɓaawo makko ɓe ndenta ɓe liggoda e ndin ɗon leydi o wi ha joni de e mbo nodda Haymama Kande e hoore makko mo ganduɗa ko kanko woni yeesojo parti GDC e no arɓe ndenta ɓe liggoda o wi ɓayda ɗo wonɗo ko ɗum tan wawi nabbe leydi ndi yeeso e ɗon noon ɓeɗo yimɓe ɗiɗo e ko maɓɓe jibindina dulare wotere nde e leydi wotere ndi kono ina wayno politique fayda e ɗum ɗon addi e boɗɗodiral wade walla wasde nantodir kamɓe ɗiɗo e ɗum ɗon ala ko saabe ɗum si wona oɗo politique. ha joni e sengo kibaruji e musidɓe ham ko ɗum woni kibaru wondema e on ɗon mo ganduɗa kankone o feerino wonde yeesojo soldariɓe nder leydi Gambie o ɓuraɗo andude Langtombong Tamba e makkone o hempini ɗen ɗon balɗe tati settagol ngol o waɗanno toon to yeeso on ɗon commission biyeteɗo TRRC e ko settade ko andi ko ɗen ɗon baɗeje baɗanteje baɗanoɗe e ngun ɗon laamu Yaya Jammeh e duuɓi 22 ɗi o laamino ndi ɗo leydi Gambia e ɗum ɗon o holliti wondema dal e makkode o lippanno kat bili wonno o nanggama te ha joni o holliti commission o wondema e ko makko wonno mo ganduɗa ko kanko feññinno nden ɗon feere nde durtiam e humno e fi o ittude ngun ɗon walla o libde ngun ɗon laamu Yaya Jammeh e nden ɗon hitande 2006 e ko makko wonno kalanɗo Yaya Jammeh e ɗum noon taw on wattu Yaya Jammeh mo funti leydi ndi e kono hawritine taw Yaya Jammeh weltanaki o kanko Langtombong Tamba e bayda ɓe bonno o tawano e ɓen ɗon saliɓe wadde e ɗo o ala ko Yaya Jammeh looɓiranno si wona ɗen ɗon e lekkele ɗe Yaya Jammeh okkunoɓe e finoɓe momo kamɓe yanoɓe ɓe e on ɗon pile baɗannoɗo walla ndun ɗon fijundare ndu e sukaɓe le Gambia jaanom e ko abiti e ɗen ɗon ndun ɗon fijundare waɗanno ndu o wi ɗum ɗon tagno ndun ɗum fijundare waɗanno ndu e sukaɓe ɓe fondinkeɓe waɗanno ndu toon to ndin leydi Pérou o wi ɗum ɗon tagno ha e ɓen ɗon on ɗon team e Gambia wawayani gagnade wana on ɗon e ɗen ɗon on ɗon e football baɗannoɗo toon e ɗum sabno ha Yaya Jammeh taw mbo loɓani kanko Langtombong Tamba on ha joni e Langtombong continue e yewtere makko o wi dal e guili ɗum ɗon wanno nodduno yimɓe woɓɓe ɓe ganduɗa e ɗum ko jooma e place ji towɗi ko abite sengo ɗin ɗon e soldar layiɓe nder leydi Gambia ɗo o wi o noddiɓe toon to suudu makko to o halaniɓe e ko hono o heɓiri ɗin ɗon kibaruji wondema on ɗon durtiam e mbo eɓɓi wona wongo on ɗon coup d'état o wi kono guili on ɗon coup d'état ɓe mbawi ɓe gueti ha on ɗon hesane sottu e durtiam wonno dokɗo o funti leydi ndi e ɓen ɗon ɓe eɓɓinno nden ɗon feere e ɓen ɗon wonno yimɓe ɓe ganduɗa ɓe nanga e ɗum noon ɗi tawa e maɓɓe ɓen ɗon nangganoɓe ɗi hen tawa on biyeteɗo Daba Marena o wi on ɗon mbo tawano e neɗɗo mo ganduɗa o nanggano kono tawa on anda hay hunde ko abite sengo wona on ɗon coup d'état geɓɓanoɗo e waɗede on ɗon 2006 mo ganduɗa ko durtiam ardino on ɗon coup d'état geɓɓanoɗo ha joni o continue yewtere makko o wi ɓen ɗum bili ɗum ɗon waɗi o wi ɓen ɗon hewɓe maɓɓe nangganoɓe ko ɗum wonno sababu e maɓɓe ɓe nanga ha ɗum ɗon wona sababu mayde maɓɓe walla waregol maɓɓe
ha joni langton bon tamba ko holliri wondema e ko yilli ɗum ɗon waɗi ko ni hanti président bonnoɗo ɗo Yaya Jammeh ko ni o darne on ɗon e panel mo ganduɗa ko ɓen ɗon e potta humpitade walla wiccidde ko Abiti Sengo on ɗon coup d'état e ɗum noon wonno o wi neɗɗo folo mbo ɓe guidi o nanggu ko on ɗon wiyete Bunja Dabo e on ɗon Bunja Dabo noon ko on arayi hanti o haali en ɗon inɗele yimɓe e ɓe ganduɗa ko kamɓe fof tawanno e nden ɗon feere nde ɓe kumno e fi libde ngun ɗon laamu Yaya Jammeh o wi ha joni de ɓe yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ɓe tawanno on ɗon coup d'état e ɓe gimmori e ɗin ɗon e sécurity ɗum no agency kewɗi e nder leydi Gambia ɗo wi ko ni hanti ɓen ɗon wiyetenoɓe jongulas e ko ɓen ɗon bonno yimɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe gadde anno ɓen ɗon yimɓe innaɓe ɓe nanga ɓe naɓa ɓe toon to on ena e headquarters woɓɓe ɓe lamdoɓe toon on suma noon ɓe puɗɗo ɓe yawtin e toon to nden dulare wiyetende Mile 2 ha joni noon langton bon continue e yewtere makko o yiide makko de o settaki yide neɗɗo mo ganduɗa mbo lippe e guili wonno ɗin ɗon lamde ɗi mbaɗe toon to on ɗon NIA o wi ɓayda ɗum ɗon hawita hay ɗumani woni hay lippirgal walla hay jogoran goto naɓanoka e toon to ndun suudu ndu ganduɗa ko toon ɓe wonno lamdeto e lamdete e ɗum ɗo toon to ɓen NIA ɓe o wi ɗum ɗon ko hay goto naɓanoka toon e ɓayda ɓe idinoɓe setto ɓe kolliri wondema si woni ɓe lamdeteno toon to ndun suudu hewɓe mabɓe dal koɓe lippeteno ɓe porcé ɓe kala e koɓe gandi e ko Abiti Sengo on ɗon coup d'état geɓɓanoɗo e ha joni langton bon continue e yewtere makko o yide ko mabɓe wonno yimɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe lamdoto ɓen ɗon nanganoɓe e teɓe tuuma e ko ɓe wondema ko kamɓe bonno eɓɓuɓe on ɗon coup d'état koɓe lamdeteno ko hay goto e mabɓe e wona neɗɗo mo ganduɗa lippama o wi kono noon ha nino lead council o lamdi o wi o wondema idiɓe mabɓe ɗo arde kolliri wondema e ɓen ɗon e nanganoɓe ɓe lamde toon to on NIA hewɓe mabɓe wonano lippeteɓe fi ɓe porcé e ɓe kala hay ko ganduɗa e ɗum ɗon ɓe ganda ɗum lanton mo noon yeddi ɗum ɗon o sali o lanki fereng o wi ɗum ɗon wona hunde heɓinde wondema ɗum wona gon hay goto lippetanoke o yi noon makko ko kanko e waɗanno ni ko kanko yettinanano kibaru o Yaya Jammeh directly e hay goto e alano hakkude makko e Yaya Jammeh ko kanko ya'an kala ko watno toon to on NIA ko kanko wonanno jottinana ɗo ɗum Yaya Jammeh e nden lead council o Issa Fall e o wiyo nden noon ina wayno ko Yaya Jammeh wonno mo ganduɗa e ko kanko woni muɓɓuɗo ɗeɗo kulle foof e ko kanko wonno e tekɗo ɓeɗo yimɓe ɗiɗo lorji foof e ɗum ɗon noon ko on General Tamba e woni neɗɗo mo ganduɗa sali ɗum ɗon o wi wondema ɗum ɗon wawa ɗum ɗon setta wondema ko Yaya Jammeh wonno tekɗo ɓeɗo yimɓe wona nden ɗon tampere walla e lorji ɗi ɓe tegano foof e ko Abiti Sengo ɓen ɗon e ɓe ganduɗa ko kamɓe bonno lippeteɓe toon to ɗin lamdi baɗetenoɗi toon to on NIA e bili wonno lead council o lamdima o dako ɗum ɗon ko gonga e langton bon tamba woni neɗɗo mo ganduɗa o yeddi ɗum ɗon hay goto e mabɓe e lippaka yeeso on ɗon panel mo ganduɗa e ko kamɓe bonno lamdotoɓe ɓen ɗon yimɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe tumano e on ɗon coup d'état geɓɓanoɗo e wadde e nden ɗon hitande 2006 e kono bili wonno o yeddi ɗum ɗon ko fotta balɗe ɗiɗi e balɗe ñande taɓɓere nde e ɗum ɗon wonino ko jaɓeyi o wondema ɓen ɗon ɓe ganduɗa e ko kamɓe gaddano yeeso on ɗon panel eɓe bonno yimɓe ɓe ganduɗa ɓe lippanode ɗum ɗon o wonayi wattido he o jaɓeyi wondema ɓen ɗon bonno yimɓe lippaɓe e ñalande taɓɓere nde e settagol makko noon e langton bon tamba o lamdano ɗum ko Abiti Sengo e nden ɗon mayde e yoɓe ɓen ɗon waranoɓe ko Abiti e ɓen ɗon wiyeteɓe on ɗon biyeteɗo Daba Marena e ɓen ɗon ɓe nanguidano hono ɓe nanguira ha hono ɓe mbara e ɓayda ɓen ɗon wonno yimɓe ɓe ganduɗa e ko wiyano ko bili ɓe guitteteno Banjul ɗo ɓe naɓe toon to nden Sare Janjanbureh e koye hakkude he woni ko moto o waɗi accident e ko ɗon woni koɓe copti ɓe dogui ɗum ɗon woni langton bon tamba ɗum wiidal e ko mabɓe bonno yimɓe ɓe ganduɗa ɓe tawano e winduɓe wona ɗin ɗon haalaji puntinananoɗi jama o e wiya wondema ɓen ɗon koɓe copti ɓe dogui ɓe coptima e nde ngal ɗon nanggal o wi ɗum ɗon nde wonayi noon yeeso ɗum funte wona gonga ayi ɗum ɗon wonana o mette mawɗe e ɓayda ɗum ɓe mbaɗayano yimɓe ɓe ganduɗa e ko kamɓe boni fenɓe e nden ɗon fenade wiide wona ɓen ɗon nanganoɓe e koɓe copti tawa noon ɓen ɗon ko ɗon koɓe mbara e ɗum ɗon wonayanno nimse mawɗe ɗe o heeɓi e ko Abiti Sengo on ɗon soldar mo ganduɗa mo wiye Sam Kambay e mo ganduɗa kankone ko soldar bonnoɗo toon to on e ɗum woni Farafenni Barracks e bili wonno o tumama o wondema o waɗi yakkanto e toon to on Farafenni Barracks o ƴeppa toon to on Farafenni Barracks e naɓa NIA wona toon o fotno naɓe to fotno to naɓe ko ɗum woni toon to nden dulare wiyetede military police langton bon tamba o wi ɗum ɗon nde kanko o jaɓi e ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa yadani e loi o wi kono noon ko neɗɗo mo ganduɗa
ko kanko ne wonno timɗo makko ne e ɗum woni président Yaya Jammeh ko on ɗon okkuno ɗen ɗon doole walla kanko wonno neɗɗo mo ganduɗa ko kanko wino ɗum ɗon waɗe. e ko habiti sengo makko on ko nangal makko ngal o nangano nden ɗon hitande 2009 guili wonno makko ne o tumama wonde makko mo eɓɓi wadgol coup d'état o yide makko ko ni hanki woni ko o nanga o naɓa toon to nden dulare wiyetede NIA woni ɗo lamditino noon ɓe lamdiyo toon lamdi kewri bilim ɓe guittiyo ɗon ɓe naɓi o mile to prison ɗum noon bili wonno ɗum ɗon he wayda e iɗinoɓe setto o yesso on ɗon commission hewɓe mabɓe mbi dal on ɗon Langtombong Tamba wonna neɗɗo mo ganduɗa lippono toon lippe musɗe e makko o yeddi ɗum ɗon de o ɓayda iɗinoɓe setto ɓe kolliti wondema Langtombong wonno neɗɗo mo ganduɗa o lippono lippe musɗe ɗum saabay ha neɗɗo mo ganduɗa ko kanko wonno prison officer e toon to on mile 2 e on ɗon wonno neɗɗo mo ganduɗa wasi hen liggue makko e guili wonno on ɗon Langtombong addama mile 2 on ɗon e secure ɗum woni on woni prison officer o sali o wi on ɗon Langtombong ɓe mbawata toon nanggu e ɓayda on ɗon moɓe wawi toon mayri e ɗum ɗon ala ko saabi ɗum sowona ɗen lippe bonɗe ɗo lippa o ɗum so mayriɓe toon noon ko mabɓe tumete wonde makko kamɓe mbari o wi ko hanti ko ɓe mbi noon ko ni on ɗon ɗum woni on prison officer e ko ɗum ɗo woni sababu hakkone o riwede ɗen ɗon liggue makko. Langtombong noon yeddi wondema makko o feeri o lippama hay o liwi o feera toon lippe e ɓayda ɓen ɗon jongulasɓe e mabɓe fotaɓe gandi kanko o waɗani o eɓɓani wadde coup d'état o wi ɗum ɗon sakno e ɓen ɗon hay goto e mabɓe feera tegde junggo e dow makko wiyaɗi o lippa. Langtombong continue e yewtere makko o wiide ɗo ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko kamɓe moni jongulasɓe ɓe eɓe mbaɗanno koye mabɓe no koɓe lippatɓe o e ɓayda ɓe bonanno ɓe leema ɗin ɗon tabulaji toon fi wonɓe ɓe to yaas e pooga ɓe o lippa e tawa noon ɓen ɗon lippani o ha joni lead council o lamdi o e ko habite sengo on ɗon lettre bindanoɗo wiya ko kanko Langtombong Tamba windi o e mbo yetta on ɗon président Yaya Jammeh o wi ɗum ɗon ɗi wawi noon e tawa ko on ɗon mo ganduɗa ko kanko woni lawyer makko e ko on ɗon windino wona on ɗon lettre sifa e ha joni seede o holliri wondema e guili wonno mbo hempina ngol ɗon settagol makko e ɗin ɗon yamariji ɗi o okkirno o idal makko ko o yi ko e leydi he e ɗum ɗon ɗi woni hunde nde ganduɗa ko hulɓinide e ko caɗeje mawɗe woni e leydi he o yi kono ɗum ɗon makko mo ñeeti e on ɗon jaam e kawral bongal toon to leydi Sénégal to e nden mbo toro leydi Gambia ndi enen bon yimɓe ɓe ganduɗa en dentan bonen hunde wotere e ɗum ɗon ko ɗum tan wawi nabde ndiɗo leydi yeeso. ha joni e sengo kibaruji e musidɓe am ko ɗum wonani en kibaru wondema e on ɗon meeting mo président Adama Barrow wanno ɗi tawa e gonɗon yilagol ngol woni e wadde e nder leydi Gambia he e talata nde o waɗi meeting toon to nden saare Kumbija e ɓen ɗon yimɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe jooɗi toon to Nduntundu Basse e ɓe jetti président Adama Barrow e laamu makko e ɗen ɗon liggue moƴƴe ɗe ɓe mbaɗi ko habite sengo ɗin ɗon laabi e ɗin salaji ɗi ɓe boni e liggade toon to Nduntundu Basse e mbi ɗum ɗon addanat ɓe ɓeydare e yarude yesso no feewi e ɗon to Nduntundu Basse ha joni noon ɓe jetta e président Adama Barrow ɓe on jarnate ɓe kolla mabɓe dal eɓe ɓaawo makko e ɗum noon ɗi bili wonno ɓen ɗon kaali kan haala eɓe jetti président Adama Barrow e nden ɗon étare nde woni e wadde toon to Nduntundu Basse ɓaydat enen fof enen gandi ko ɗum wiyete e sa wawi waɗan hoore maɗa e ɗum noon saabi président Adama Barrow guili wonno o wawi ina wayno mbo waɗana toon to o jiya toon no feewi noon e ɓayda o woni neɗɗo mo ganduɗa mo liggo toon to Nduntundu Basse e ɓen ɗon yimɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe boni toon e toon to Nduntundu Basse ɓe jetti no beeti e surtout ma noon e ɗen liggue moƴƴe ɗe o waɗi e on ɗon sala mbo darni toon to ngol lawol Kumbija o wi ɗum ɗon ɓe jettiyo hen no beeti e ɓayda on ɗon sala wonino sala mo ganduɗa e wonaninoɓe caɗeje no beeti duuɓi kewɗi ɓaawo e ɗum ɗo ɓe keɓno caɗeje ko habite sengo on ɗon sala bonɗe ngol lawol Kumbija e ɗin ɗon e yarude yesso walla ɗen ɗon e ɓamtareji kewɗi ɗi président Adama Barrow addi toon to Nduntundu Basse e kewɗi e majji noon ha joni ɗi heddi ko heewi ko ganduɗa ɗum ɗon ɗi manki toon to Nduntundu Basse e surtout ma noon ko habite sengo e ɗin ɗon laabi e ɗi ganduɗa ɗi boni hakkude ceeje e bonɗe toon to Nduntundu Basse toon ha joni noon ɓe toro e ɗum woni e laamu ngu e président Adama Barrow e no walliriɓe ɗen ɗon ɗin ɗon laabi e jokkidiraɗe ɗen ɗon ceeje toon ne e ɗin ɗon fof bonan laabi ɗi ganduɗa ɗi moƴƴintinte ha ɗi peewa e ɗum ɗon woni hunde ko ganduɗa ɗum ɗon ɓe torima ɗum ha joni ɓe toro wondema e président Adama Barrow e laamu makko ngu noɓe balluɓe e ɗen ɗon ceele ɗe ganduɗa ha joni ɗe keɓani e ɗum woni courant e no ɓen ɗon ceele ɗe mbayata ɗum ɗon heeb e ko habite sengo rewɓe ɓe e rewɓe ɓe ne mbawi no toro président Adama Barrow e laamu makko e noɓe balluɓe dulare nde ganduɗa ko ɗon mabɓe ɓe mbawata liggo ɓe keɓira ɗon e ɗum ɗon ɓeyda addana ɓe e ɓamtare e hebde e keɓal mabɓe ɓeyda yajde e ɗum ɗon wona hunde nde ganduɗa wawa wallitaje e yimɓeɓe e toon to Nduntundu Basse
e lebnoɗo e inde on ɗon e député Basse on ɗon mo ganduɗa o wawani tawede on ɗon meeting mo ganduɗa kanko wiyete Mohamed Magasin on ɗon lebnoɗo inde makko ɓuraɗo andrede bile e Jitunkara mo ganduɗa kanko woni e député nden ɗon e tundu e ɗum walla nden ɗon leydi Kantora o yetti laamu Adama Barrow o yi ɓen ɗon e ligge mabɓe moƴƴe ɗe ɓe boni e wadde e ɗo ɗum ɗon sa laari e surtout ma noon ko habite sengo rewɓe e sukaɓele ɓe oyi ko ɗum ɗon saabi ha laamu Adama Barrow e ɓen ɗon e guditi on ɗon ministre kesso e ɓuraɗo andrede Ministry of Women Children Affairs ɗum ɗon woni hunde nde ganduɗa e ko ɗum ɗon fofti abiti e sengo e nden ɗon dulare e walla ngal ɗon nden ɗon e etare nde laamu Adama Barrow woni e wadde e ko naɓata leydi ndi yesso surtout ma noon e rewɓe ɓe e sukaɓe he ha joni o continue e yewtere makko e bileji Tunkara o wiide e ɗum woni URR dal e leydi Basse ndi e toon ko dulare nde ganduɗa opposition abborta heede toon fereng e ɓayda ɗo ɗo wonɗo e président Adama Barrow ko on ɗon woni mo ganduɗa kanko gagnoto ɗen ɗon carte poɗɗe fere e nder leydi Gambia ɗo 2021 oyi toon ɗum noon hay goto opposition goto e suusa abboro toon to Tundu Basse to e ɓayna mabɓe fof ko ɓe mbabi ɓawa président Adama Barrow e fiyo addande ɓe wona ɗin ɗon ɓamtare nde ɓe kammi e ndir leydi Basse ha joni noon nde président Adama Barrow ne leɓatno o wano ɗin ɗon e project de walla ɗin ɗon liggue ɗe o waɗi toon to Tundu Basse to oyi ɗo ko puɗɗorguel ngel tan e ko wi ko heewi goɗɗum ɗi yesso e ko ganduɗa ɗum ɗon ɗum hammi waɗande leydi Basse ndi te o waɗanat ɗum toon to ɗum Tundu Basse ha joni président Barrow continue yewtere makko o wi wona nden ɗon e ɗin ɗon e project di walla nden ɗon liggue moƴƴe ɗe waɗi toon to Tundu Basse to o wi ɗum ɗon ko seede wondema makko laamu makko ngu e ko ngu ara fi ligganade yimɓe leydi ɓe o wi nden mo nodda yimɓe e Tundu Basse ndu e noɓe mon yimɓe ɓe ganduɗa ɓe mbabato ɓawa makko ɓe mballa o ɓe jinggana o fi o wawa timminde o on ɗon anniya mbo heɓani e ndun ɗon Tundu Basse liggueji moƴƴi e ɗi o enniyide wadde toon to ndun Tundu Basse o wawa ɗin ɗon timmin ha joni président Barrow continue e yewtere makko o yide ha joni mbo siwtirina yimɓe ɓe e kan ɗon haala makko kam haalno guili ñalande folo e nde o heeɓi nguɗo laamu wondema makko de o enniyaki wondema o ɓoyat e nguɗo laamu o wi ɗum ɗon wona hamme makko no ɓeti ko a tan o wona ɗon cettel tan o liggo ko heewi o jippo o okkitira leydi ndi goɗɗon e jooɗo e on gunɗon on ɗon siran laamu nde o leɓanno makko mo ganduɗa ko kanko woni ministre of tourism Hamad NK Ba o wi o yetti ɗen ɗon liggue moƴƴe ɗe ganduɗa e walla nden ɗon etare nde ɓiɓɓe ɗum woni Tundu Basse ndum woni etade e guili ndiɗo leydi sosi hande o waɓe hen no ɓen ɗon wiyete on ɗon biyeteno Assane Moussa Camara e on ɗon biyeteɗo Omar Sine e ɓen ɗon fof bonino yimɓe ɓe ganduɗa ko doyɗe mawɗe gonno e laamu Gambia ete ɓe boni yimɓe ɓe ganduɗa guetima no beeti e ko tinninoɓe guili leydi ndi sosi hande o kono noon ha joni sa laari e ɗen ɗon etare walla ɗen ɗon liggue moƴƴe ɗe laamu Adama Barrow waɗi toon to ndin Tundu Basse ala laamu fergu ɗum ɗon wat e ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa yimɓe Basse ɓe ɗum ɗon foti e ɗum ɗon yettu e laamu Adama Barrow eɓe mbabo ɓawa makko ɓe jinggana o e Moussa Dramé mo ganduɗa ko kanko woni ministre of local government o wi ɓen ɗon caɗeje ɗe ɓe gulli ko habité sengo e rafi courant o wi ɗum ɗon ɓe nani ɗum te ɓe bindi ɗum ɗon e si ɓe garti eɓe gayningol ɗon yilagol leydi tan e laamu ngu waɗat feere no ɓe jiiri hono ɓe mbawirta ñawdu wona ɗin ɗon caɗeje e de ceele e bonɗe toon to ndun Tundu Basse woni e hebde e ko habité sengo on ɗon courant toon to Tundu Basse to ha joni e sengo kibaruji e musidɓe am e ko ɗum woni kibaru wondema on ɓen ɗon nden ɗon fedde wiyetende United Nations Development Programme e kamɓe ɓen ɗon wiyeteɓe National Environment Agency e maɓɓene hanki aral bawi ɓe mbawino okkirde ɗin ɗon bagasiji ɗi ganduɗa ko bagasiji pompirɗi e mbawɗi naftore e fi haɓagol on ɗon oɗo ñaw biyeteɗo coronavirus e guili wonno ɗen ɗon leyɗele kewɗe joni e hay wen ɗon ɓe ganduɗa ko kamɓe boni hoddiɓe meɗen ɓe e takka meɗen ɗo e ɗum woni leydi Sénégal ndi ɗo wonɗo e coronavirus o artiri toon doole noon e ɗum woni saabi ha e ɓen ɗon e United Nations e Development Programme e NDM e ɓen ɗon mbawi won yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ƴefti e ɗin ɗon bagageji fi ɓe gokka ɗin ɗon e councils ji e fi ɓe mbawa wallitor koye maɓɓe ɓe darna parna e si tawi Allah dandu on ɗon ñaw e artiri doole e nder leydi Gambia he hono on ɗon wawirta won neɗɗo ñaw mo ganduɗa e wawat haaɓe o itte e nder leydi Gambia he walla o dande fereng heɓade ɗo nde o leɓanno toon to ngal gokkoral mo ganduɗa ko kanko woni UNDP e country representative Aissata Dey o wiide mbo o hettini ɗen ɗon caɗeje ɗe ɗen ɗon liggore boni e hebde e surtout ma noon e ngol ɗo haɓagol oɗo ñaw coronavirus o wi kono noon makko liggorde makko nde ɓe bonani yimɓe ɓe ganduɗa ɓe daroto ɓe mballita wano ɗen ɗon liggore dullaji liggore e fi ɓe mbawa won yimɓe ɓe ganduɗa ɓe keeɓi ɗin ɗon bagageji e ɗi ganduɗa ko ɗin ɗon mbawata naftore e fi haɓagol ona oɗo e ñaw coronavirus o wi ko ɗum noon mbo ɗamini ɗiɗo bagageji ɗi ɓe gokkiri e ɗi noon bonat ɗi bagageji ɗi ganduɗa ɗi mbawata e naftorede e fi haɓagol wona on ɗon coronavirus e nder leydi Gambia he
e Modou Jonga mo ganduɗa ko kanko woni CEO Birkama Area Council e makko ne o yetti ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko kamɓe moni UNDP e NDMA e nden ɗon darde moƴƴe e gonɗon miijo moƴƴo ngoɓe keeɓi e fi walitade ɗin ɗon council ji o ha joni o continue e o haali e ɗen ɗon caɗeje ɗe ɓe keeɓi e fi noɓe mbawirta dandu e on ɗon ñaw coronavirus ɗi tawa hen noon ko rafi ɗin ɗon bagageji ɗi neɗɗo wawata naftorno dandiri hoore muɗum hebde oɗo ñaw coronavirus e no on ɗon ministre tamitide o sengo cellal ngal holliri ni e ko foti ko waɗe ɗum ɗon ɗi wonani ɓe caɗeje no feewi e toon to on ɗon Birkama Area Council e lebnoɗo e inde on ɗon meyo KMC Lamin Diba mo ganduɗa ko kanko woni chairman chairperson ɗum woni KMC Sanitary and Environment Committee ɗum makko ne yetti ɓe UNDP e gonɗon miijo mabɓe moƴƴo e ngol e ballor moɓe keeɓi o ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa wawat walitade ɗiɗo kansulaji no beeti e fi ɓe mbawa timminde nden ɗon harende ɓe ko kaɓoto e ittude oɗo ñaw e coronavirus e nder leydi he e guili wonno oɗo ñaw coronavirus o artiri doole e toon to ndi leydi Sénégal e ɗo wonɗo e ɓen ɗon ɓe ganduɗa e dow laamu ngu noon ngu noddayi e ɗen ɗon liggore foof e kala bonɗo yeesojo dulare eno won neɗɗo mo ganduɗa etoto e fi jiiya hono ɗum ɗon o wawata tabintire e nden ɗon haare nde yimɓe boni e haɓade oɗo ñaw coronavirus e continue nden ɗon haare e fi mbawen yi wona on ɗon ñaw wasa artu e nder leydi he e ɓayde enen gandi guili wonno oɗo ñaw fuɗɗima e ndem ɗon lewru maaji Gambia leydi Gambia ɗo eɓe mbawi hebde ko yata e yimɓe luje tato neɗɗo e ɗum ɗon heeɓi oɗo ñaw coronavirus e nder leydi Gambia ɗo musidɓe am ko ɗum ɗo wonno kibaruji ɗi hannde oɗo alkames balɗe 17 lewru décembre hitande ujunnaje 220 e ko min musidɗo moɗon Omar Pi Diallo addanno on ɗi e kibaruji ɗi e Pulaar Allah okku en ñallude e jaam jiyen jaam nanen jaam wassalam